woni tewana, sa wawi cukka kinima. Barna kala de hemma, tawan ko winda cinema. Lekki hanki ki ha joni boy ko kanki. Confirma e nder leydi he ko étranger ji tampi. Min tottete ertimani jiya min gudda. Minen hamin gasa haɓe ndewi hen haɓe gubba. La mairie yiɗa gasa nde wonno nder hen haɓe gujja. Soɓe tawi men nder magasin a ala masque a yoɓat. Te ɓe ngala négocier soɓe pirimama loƴat. Mon fay rutto e Allah goma, hono yo ɗacce. Kornane kole men no rewe men no gomo e ɗacce. Mo jiɗa fo hune ko buumi no cemɗo gaffake. Bandiraɓe so tawi mi juumi oɗon goppa hakke. Aha, o ko Dem E, from Dunde Kusem. Dem E, Boyra Fouta. Dada, ouais. Leri Ñañño Midi, merci a jarama, aadi o timmi. Amigos, amigas, nos vamos directamente a España con Gando MC Hermano, te escuchamos desde aquí Senegal. Leri, no andu minen he ma ño far. Minen ga ga Espagne ga quartier Pine far. Gando MC. Minen ga de corona men cikkanno ho gasi kono siwa gasde tawo. Maskagol kunule ɗum siwa hubde tawo. Mbo gokkuɗa jungo yo wiye fadam tawo. Wonano a tawo. Mi yawniri gal sen minen parno keɓi ɓoyani hay ɓoyde ni kaji kesi. Heɓi ɗo liggorono miɗo tigi. Woɓɓe ɗin ɗon keɓi mi sikkanno minon tigi. Ho min mi heɓi alhamdu joma men. Kañum suri men, kañum reni men. Nangen juuɗe men. Frontière ji gudda, interdit tente kewɗe dok bulunda. Ñaw ngudi woodi. Laarani galo walla mi sikkino. Ha he makki sino ngu nattarano pale. Boy kalabante, aquí con mi gente. Nos enfrentamos del covid.